ngay bu jiru war ciagal suudu nanda war may ciabu ligin ngirten tan keddaaje yeto nanda e ciagal keddaaje der e bowal ha boy ngay kebi to tan nanda yele ni tirtan fofan dum ocito ngari nanda hore ma tan wutte dum don fo addanno dum hande ko dura hedo en dañanno ko ndiyam dañanno ko ni buudu dum don non adda kadi ne kay tobo so tay wiyama hande remobe kitil tawti kini taw nanda ko ndiyam yi dandira dum non so tay woni ndiyam heddi mo miijo ina wayno ko laare keede nati inde tobo nati nanda hore ma wadde jugo dille nati nanda hore ma tan ruide fay do balwa kuru ala sabu sukar mbade ladde feko salade jaade sahama kawri debbo man de sata woni handi e hultinede yimay baba ina hani so tay woni fagata ndogana nganda galle o cadele ndogana dum ande hipude barem ala sabu non so dum don ari jom wi'e beden ja min darto mi yeye do mbere ma on ko dañi cadele nan ngal do dan gal bandiraabe sabu to afrique du nord miiden kon ko jiden ton won ko kala neden hen to afrique du west won ko jiden ton won leydele kewde ne nganda be en jiride men jiden suka be ngudi ton to afrique central won leydele nganda eden ngam suka be ngudi ton indi cadele ko adi ko fof won hen to yarate koyde fodde balde jeetati balde sap njobida ko mburi jordo njobida nganda ko bidoma ara gondi nganda e fadon maada wakki ciawgel walla ara wakki sapel ma ngem hun tawa to tawi yi ha jinti ngiya be to ya fodde balde jeetati balde sap yi yani wuro ara gondi ha hande didal kon njoyo walla kon jeetat walla kon sap so ne do faam timoni mo haa mo jitan ko dum don jahon sabu fere wonde ala tawde woni awa kota ko gumal sama jom jalalo wi no ko nganda hore ma minim di wiya galel yani o wi galel yani be galel yani waye o yetti o moyti minirado o tawi darata ko wi galel minima de digam ande nadde de tawno ara juuti awa kota ara teddi aro do ta ko na hol sikadi na kota ko latti yewa jom ala fo no batta ko gido ma walla hay tay woni wona yidde walla woni wona endam joni joni tan nganda kiri dam walla batti dam ala fo fere kadi nganda na wadana ma hay tay woni o woni bande on jidi jam on jidi leydi ne do ya ha boy tan wakki sa kosmudu wi jidi chom ci fo yo ba tawa na tiwa do jettude haydara ma tim na tiwa do wakade hay hunde ne do ya ha boy yewa album mudu album o udita album o timena on di juudi tan fika hore o suuta yene to photo woto tawa photo jom suuduma walla ko photo niñi walla photo mawni walla photo jehnaado mako walla ko photo xigil mako keri so tay ko debbo walla ko gor o yita photo go wada jif mako heddi ko tan weddo album o tawa tiddiri jom jodo balde bandum nyaamani jom jodo balde bandum go bidu ngaji jarta nganda ko kaas yel ndiyam atu ko tan ha goddol ma sofa dum don fo bandira salade jaabi e saha mo hawri fi ha e der ladde hen jiya hen gumbe gumbe de wona be wona bali wona nay ko gumbe yimbe so tawi neɗɗo ma yimɓe ɓe ngala hay kabirɓe ko gatiri wawde moftude jomum ɗo fawtae mbo kaaƴe ɓe ƴetta kaaƴe tan ɗo fawa jomum ɓe ngala kadi ne mudde juɗɗo wawde fawde e jomum ko ɓuuri kaaƴe alaaɓe ko kaaƴe tan goodi ɗon leɗɗe ngala ɗon ɓe fawa mum kaaƴe hay so tawi woni ñagaji ina ñama jomum ne kaaƴe ɗe kam fawre sabu juru saabu horma kadi ne oɗo ko tagaɗo ɓeɗo ngabbay ɗe ɗo kaaƴe kaaƴe ɗe ngannduɗa ko boygol woni less mbara kon cattu kon goni less ko wayno ngolwaji ene gueɗe baade noon aɓe ngabbay kaaƴe yehoɓɓe e nder leydi ngannduɗa hoorema algérie ndi faadete libi tawne peccit leydi algérie eɓe kaali aɓe ganda ko kalaten ko ɗo saabu e wonande annduɓe ndiɗo leydi algérie mi sifanoɓe so tawi a ummima hardaya a ummima joni ko wayno hardaya aɗa tiiɗi to wayno aynu madi no paamir tono aynu madi ko ɗo ɗo mo ngannduɗa ko cheikh name tidiane chérif radiallahu taala anhu ko ɗon o yi aduna aɗa yafode temedde joyi kilométre oɗon gandi sa ummima hardaya aɗa feccidi ngannduɗa yolde haade a tourmede ngannduɗa hoore ma yesso ɗe tenduten ko way noon heewi ko mbirtotoɗa tawa ngabbate hayre towde aɗa woni e mobel kona suusa yurnade less ko boygol ɗi less mobel o so tawi o woofi lawol gotol tan haala gasi ko ɗon balɗe kaaƴi saabu so jomum teɓɓitimaɗa yettade less tawata ko fofata ɗum noon tawata ngannduɗa aɗa yettade fof amum taƴi gasi ɗum noon e kaaƴe baaɗe noon eko way noon jomum ƴeewaɗeɗo caɗele ala ko haali kadi ne rewoɓe less rewoɓe ngannduɗa e leyɗele goɗɗe ko wayno jomum enine tampine ɓeɗo ene piye e nder galleji ɓeɗo ene piye e nder laabi ɓeɗo ene tampine hunde foof kala ko wiya tan caɗele jomum en ngannduɗa hoore ma ina daña ɗen ɗon caɗele caɗele ɗe ngannduɗa boom ɗemgal famɗiri tan masde ha haala ɗeɗo caɗele no mbayi neɗɗo waɗa helloy hakkille ma wima helloy hakkille taccet tan wima a weltaki mbiya alami weltaki wima so tawi ine mettuma fadam Dakar somi ari leydi ma jeftoɗa ɗum foof yiya helloy hakkille tan taccet ƴeewa jomum tan ndewnaguide ƴeewa a jaɓatano ɗum jomum wima so tawi welanima ko pimami ko fadoyam ngannduɗa Dakar leydi ma somi ari ha tonete joftoɗa ɗum ɗo fo yiyama jogoɗa kayitaji ma ha timma jomum en garata ko dadiɓe e namdoma kayitaji ɗi itta kayitaji ɗi ha timma ɓe mbima beele meɗen wawi ittidiɗo kayitaji waɗa ko ɗum ko tan ñama min jogoya tottimin haalis alay saabu totta sa tottaji sotoro ma bona sa tottaji jiweɗa sa tottaji tampineɗa jomum ene piye passe uji ine ñallini e ngannduɗa e nangue ɗum fo bandiraɓe jomum muña ɗum wona tonete duuɗi e bandu e ɓeɗo mayata kay nadde ɓeɗo ngannduɗa mayata kay nder guure ɗe ɓeɗo mayata kay dumbirɗi mana kaso so tawi woni ngannduɗa hoore maɗo bandiraɓe pamis ɗum woni dumbirɗi ɓeɗo jagguete ceene loole ha ngannduɗa hoore ma jomiraɗo joom mbaɗe bawɗe o ɓam balɗe mumen ɗum ɗo foof doole hen gasata ko ɗannoto ko bandiraɓe fedde fo ɗannide ko keeɗa artata hen fedde fo ɗannide won wonde toon ɓe ngannduɗa hayno gartiri ina tampiri ɗumen ala fo no mbaɗata ha garta
ala fo no badata ha anganda bawo sabu mudi wona do wudire ada yilo dañal sa wudi so tigi dañal gal araay rena ki yana de wadat kona artata sabu arongat hay ko artirma ko hay so tay woni ada fewjene ya ak heewi akirede hen tan ko mo ganduda ala fereta ko dafa kono biyata ko tawde woni tan ada jogi sembe ma e fofu ayida artirede sabu sa artiri amane maya sabawa a jodaade wadi awa a jodaade ko sa jodi ma laade jodi da galle baba nyanani ni ko yere min ne nyanta do winde dum non bandira be do mi jaha ha ton paggoton hunde ko be paggi ko ton foti fo joomu arta so joomu arti won no foti jaborede so joomu arti ina moji fama arti leedi fama arti bandu men dacci de hakkilim dacci de nganda e nidum dacci de nganda e terde mum woppe fofto sabu tampu ko tampudo hunde fo yi ko tampudo hunde fo wada ko tampudo hade danje seeda yalkal addikal ko dum tampere jodi no be nganda e buube kubeje ni ngi ngillaani jahaani hay nokku ina kala maake ina jattudiri ni kipire mbadani hay batte ngara mbiya joomu woy saw yaayo ko minen ka andi hen an ko jattida ko go pieda ko jeyda fitanu ma ko nganda Allah jabaani tin ko baga goro to taamina ala ba am yaawaano fofuri tokkitada kadi laawol jaha kadi dittuna ngono ya ton tawde an tan ka soyndi an tan ka bocconi ndib ngarte hakkilaji men nanno to be so be ngarti so hen goto itibbu sappoto tinne do jiyam tuti hen goto so itibbu noga sala temedide wala ko ngoki ne do to yaw ala ko kaari o kibi sona nangam ne jaata ndetun ko nawda taari assalamu alaikum anda no hebi anda cadel de o dañi e tampere a wi ala ko rokki ni sona dum do annene holko dokkudam wallahi sa anduno no hebi de do temedide rokku ma ko jiyam ma ko yi fitan ma ko Allah jabaani so rokki ma heje ma te ma wi ma ajara te pamul wonno den don cadel e keewi e ko yimbe ko kalam ton yimbe artobe be so tawi nganda be dannimo wiide jennoren walla nyimoren walla goddum wayema be ko no wuccede wuttimina tawno be jiibbe de mi yiibbe misam bandiraabe men jukki yewte nde islam do jabi dum ko rogere adande cadele bandiraabe en dañata e nder dangal ina heddi non ha hande biiden tawde ko doge tati rogere dimmere nde ganduda tigi tigi dum ko hen paadede men ngar hen ko adi mala min tigi biya tere misam be jaji don hayso ko lebbi tati walla so lebbi nayyi walla so lebbi joyi mo yiɗi so ari o wona e nder wuro makko
wona e der leydi makko o wona e der bandiko en hakkille makko arta ko tampuno ko fuf hayso momtani dum o lelo kam jamma taw hoydani ko heewi o lelo jamma taw so dani mo dano ta ko wotere o lelo jamma taw mo andi o findini taake do yede cien o findini taake do yede karwas o findini taake do yede pass do ambo andi do tawi Allah ne rokki ma ganda hore ma cellal tan ma o fini e khairan taw ganda hay goto wiyani ko kol ko jahata ambo andi kan ni so fini ma wada ko yede do cieni ma sakko ganda hore ma yede do ledde taw hay goto wiyata mo holto ummira hoto jeno da tawa kadi ne so yeji ma ambo yaa hande jatti makko buri ko nan demandi fuli ndigandi tawa kadi ne ambo yeyuma ambo yaa baba ambo yaa ganda hore ma dendiraado ambo yede minniraado e mawniraado ambo yaa cuddiido saha kadi ambo yaa bingel dum do non so tawi jom ummima to ne arta ini fidi e bernde mum so arti ini yidi foftade no foti fuf hay so tay woni ko lebbi tawa hakkille makko ne arta ko ono ko fuf arta ambo fidi e bernde makko kadi hay so arti kadi ko duttotodo hay so arti tawde woni ko duttotodo alay saw kadi so rutima wasata ko dañe kadi ne ganda hore ma cadede kono non e saha mbo arta to ina moƴƴi taw hakkille makko ina deje o fiɓa ɓe weltinde jifnaɓe ɓe o ƴeewa jifnaɗo o wayri ɗum fode duuɓi nayyi joyi ko ɓuri ɗum walla ko jaasi ɗum so debbo so gorko yeeso mi ari alay saabu mi weltina jifnaɗo mi sodanamo ɗum ɗo walla mi gollo ɗum ɗo beele ganda mbo welto gueɗal cuddiɗo ne woodi wonande ganda hoore ma resɓe ɓe so neɗɗo ne ara yiɗata ko debbo muɗum faano wi alay saabu mi sooda ɗum so ne jogui cukalon hakkille mum yaha yomi sodan cukalelam ɗum ɗo ɓinguelam guel yomi sodan ɗum ɗum ɗo so tawi kadi ne ko bandiraɓe jiidaɓe baɗiɓe ɓe guila ganda e waɗiraɓe ha kadi ne ganda e dendiraɓe ha e miñiraɓe e mawniraɓe ha e kawiraɓe goto hen foof won gueɗal ɗo doole ma ganda hoore ma pooti ko kandinɗa ɗum wiya ɗum ɗo somi soodi mi weltinira ganda hoore ma oɗo sehilaɓe kadi ne ayi jitta ɗumen saɗa so mbiya ɓeɗo sehilaɓe yomi feccuɓe ngal ɗo gueɗal woni ko sehil dima walla ko dimaji walla ko ñeeño fof ina wona aɗa jogo sehil so tawi ka dima walla ka ñeeño tawa kon fasiraɓe aɗa jogo sehil kadi ne ganduɗa hoore ma tawa tigui tigui hayso tawi woni on jiidani hande cirol to banggue ganduɗa hoore ma leƴƴi to banggue kille ɗe kono ittata kam tawa kadi ne kon sehilaɓe kartudi ne jaaɗa nde hakkille ma nane makko ne jaaɗa nde kanko ne caggal ma hakkille makko nane ma te ambo golli golle joɗɗe e nder galle ambo lomtima hene te ganduɗa hoore ma a ɗiɓi timmude ɗum ɗon noon hakkille ma ina jagga ɗum ɗon foof ɗum noon ko hunde waɗɗinde sa ummima toon a ari a teddini ɓeeɗo a ari a dani ɓeeɗo a ari a barjitima ɓeeɗo e seeɗa mo joguiɗa o an mbaɗɗa tan koko hani kono noon bandiraɓe won kadi ne ko foti riwtede ko foti ko riwtede ko ni sifori gara ko tamsidinoɗa ko fodde lebbi joyi jeego maɗa foti wurdu ɗum wonko ponnoɗa gollade aɗa yiɗi sottude puccu walla cooda saret tawane wona ɗon ne gollo janggo jaam aɗa yiɗi sottude ganduɗa hoore ma ñale walla ñalon aɗa yiɗi sottude ganduɗa dammuhol walla dammiron wooda ko woni ɗon tawa janggo jaam so tawi a ari aɗa taro walla janggo jaam so tawi a yeehi a loyi to ne ta ɗon ki nelduɗe ɓe goppuɗaɓe caggal ina mbawa kadi ne hande yande hen tawa ine paaboro koye mumen ɗum ɗon tawa kadi ne ina mbawa ha hande e wooda ko fawi hen juuɗe mumen jeeya beele so jeeyi ina mbawa wadde ganduɗa leskuluɗe mumen mbawa wurde ɗum foof nane hakkille ma kono sa ari jokeɗa jokede nde ko joni ñeñɗe ko ñeñɗe e rimɓene kadi ne elle ɓe ɗiɗi wontude ñeñɗe wona kamɓe foof wona kamɓe foof teskoɗon haalam kono doole hen sa ari e ɗeɗo guure bandiraɓe ko rimɓe ɓe ñagoto ko joni ñeñɗe ɓe ñagota ko ɗum koye kam ñeñɗe koye gontene yimɓeɓe jaam ɓuuri wawde tampidde hande ko rimɓe no meɗen ni ko kañum en ndewatma cukkuma dir addu noon ɗum ɗo noon ko hunde gonga basal ittata tawa hande ina wondi e ndimagu saabu basal kam fota ittude ndimagu so neɗɗo bonɗo baba ma yimata o yimata noon kadi ne koye dow windande Ibrahima Sarr mo ganduɗa goto jendiyankoɓe leñol wi neɗɗo yo dañal jawdi wona ɗum tan woni dañal aɗa wasa jawdi tawa wasani neɗɗagal ma aɗa wasa jawdi tawa wasani ndimagu ma ɗum noon ñagotoɓe ɓe gila to rimɓeɓe fuɗɗo tomide tawno ɓuranta wonande ni jaam saabu somi wi rimɓeɓe ñagotoɓe toon ɓuranta wonde jaam saabu ñeñɗeɓe kala mo wi ganduɗa koɓe tampinoɓe won hen ko tampinoɓe mbeɗa andi kadi ne wonno yiirete saabu doole henere ganduɗa gonga noon neɗɗo eɗen gandi gumɗo wiyatake ko gumɗo sa wi oɗo gumɗo wari kam tawi ko ɗokkotano tampinte so tawi laaƴo wawi ɗum o boofo haljini kam o tampinte nde tawno neɗɗo hay goto yiiɗa ɓuure muɗum meme kono noon feere ala so haala yonti kadi ne ɗe ne moƴƴi laaɓa hay facciroɓeɓe so tawi ɓe gari e faccire ɓuranel karim wonɗo ɓe ndewata ha laaɓa beele bandiraɓe ne paama saabu won hen so ndoɓanama pamata konguɗi ganduɗa hoorema pulare dambuɗe mum ne kewi ko guuri piroji ne goodi pirtoji ne goodi garnotoɗi ne goodi kono kanƴi fooɗi losnirta tan ko eyala ina wona walla wonata ɗum noon paamon bandiraɓe oɗon paami komin jiɗi wiide hayso ɗemgal wima hakkille soto ñagotoɓe ɓe ne yo ñagono foti ñagorade daña no foti dañirde tawde ñaguirɗa ko ya dañ ñagoɗa no poɗɗa ñagorade daña no poɗɗa dañirde saabu dimo so tawi o arti ko ɓokki ɓokkiki noon foti ko woccede hutore kono duggetake so tawi a arti e nder wuuro guure foof kippima ɗo ne to goto foof wi yo dañ beele an ne jaaɗa nde mataw ka konoynoɗo an ne jaaɗa nde mataw ka gujjoynoɗo to ne birgaji janani walla goɗum aɗa ɗeɗɗo yuppana yimɓeɓe no mbiruɗen ni ɓeɗo gadda ganduɗa lehon ɓeɗo gadda mbool yon ɓeɗo noko ganduɗa laalal mbaɗa hen ɓeɗo noko lamdamal mbaɗa hen ɓeɗo gadda ganduɗa hoorema gabbon gawri mbaɗa hen ɗum ɗo foof bandiraɓe gonga kay adamen wonko en diwani
sabu dum don kadi ne won hen ko woni fina tawa won hen kadi ne ko jogi dalil dum non en diwani dum do fuf pamon ketto don no moji ko min kala ko min diwani dum do fuf so ko tan non won ko yodi hen ko yodi hen ko tawa woni wada kay kande garo tawa ina andine jogani dum dalil so ari kadi ne wadana foti wadirden sabu so tawi woni o do nde wadani nde de do calede fode kalden joni de kalden gila le bendu do so tawi woni o arti seeda mo jogi o yimbe be bi o mat galle o dambor aha yimbe be nan genki tan ganda ni jodi dammir nan kirse jamma nyalaw dammir din dammi tari kirse jam so wiiti dam ko dammir din dammi tari kirse hunde de wonatan dambor do bele kanko nde o danno to nde wanno mo yaade ganda ca galleedi ko so woni toni te duubi joy jeegom o dañi toni sanjuji di o sanjidi o fagge mo ton seeda mo jogi o ko so tawo arti e der yontere wotere walla balde safo balde noga yo wad dum tan ganda nos o noso dum tan ha laaba o ruto kadi ganda hoore ma o boore tan tafa juude siwri o wi o kadi yo yaaka ni ganda wada boy tawa ha ando fecca tan ko ladde dole makko fu ganda hoore ma ngasa e ladde ala ko artiste mbedi siki mi sikani ni mi yanana so tawi o yehi toni te caggalidi kala ko wawi ton dañi soari sodde saret wonko natinta e der galle sodde ganda machine uno dum do mbedi siki hay so yehi hado faggitade ha hande dole kisi o dañi toni te won kala o wawa nendude jom suudu makko walla cugolon makko walla jignaabe makko alay sago kam ma ben don dañi nangi ha dañi kadi ne ko buri dum so tude kadi ne goddum ne wodi sabu hande o eden gandi ko ndiyam beldam woni te cuudi meden ko kalaten ko wona furan ko be tan kalanten ko senegal ko kalanten ko afrique fof dum non kala da dane meden wawi hadde kono so ƴeewama kala ko ina sotte ko ganduɗa ina wawi yencinede janggo jam so ƴeewama joni so tawi tan en ƴetti misala e cuuɗi meɗen ganduɗa hoorema diwan Dande Mayo ko ndiyam belɗam woni toon te kadi ne eɗen gandi guinti mbaɗama e maayo ngo to jamaye to manantali oɗo saaha ndiyam ne wawi deelade ke e kolaade heddi tan ko kaɓirɗe dañe saabu remde ha hande ɗeɗo leyɗele jimti tan ganduɗa kiri jimti tan woronni jimti tan ganduɗa hoorema tongu e wiide ganduɗa hoorema ne sotitoyo walla ne waɗa gueɗe goɗɗe wona tan jambere gasna ɗum ala gasna ɗum ko kaɓirɗe ɗe ganduɗa ko namdi koye copareji ne heewi kono noon so tawi woni ɗum waɗama ha hande ɗeɗo copareji ɗe oɗo musiɗɗo dañi oɗo suka caggal ne yiɗoyi ɗum ɗo fof so sodama ganduɗa hoorema won kaɓirɗi ne gasa so tawi woni waɗama e kande woda ganduɗa ko nafti janggo e jaam so tawi ko joɗiɗo woda ɗo jaggui so tawi ko jaaɗo woda ko battinɗo on te caggal makko ande o ɗannanaki meere beele so tawi o ruttima o yehi kadi ne kala ko faggiti toon so addi tawa kadi wonko woppuno caggal saabu so tawi woni aɗannima arti woodi ko coɗɗa ko coɗɗa ko nan ɗon sa arti kadi a soodi goɗɗum yanti hen ma wonde a yahani gara tan jorɗa mbawa jimde hen daña ha hande ko jartoɗa ndiyam ɗum noon so tude ganduɗa hoorema biigui so dañama no doole mbadi ina moƴƴi so tude kadi ne ganduɗa bey e paali so dañama e pucci e fofoof ina moƴƴi kono noon no mbiruɗen ni ha hande kadi ne kaɓirɗe ɗe ɗum ɗo fo ina moƴƴi koko wallata won hen ko boni tan ko wonde duuɓi joyyi duuɓi jeegom won hen ni duuɓi sappo jomum arta e ko artata ko tan e nder yontere wotere balɗe sappo haade timmude ni lewru ko ligguino ko duuɗi ganduɗa ɗi kalɗen ɗi caggal leydi foof ɗum fikkite ganduɗa e saaha goto tan tawala fof ko heddorte ala ko heddorte so yiɗi hodde o yeeya caméra mbo adduno so yiɗi hodde o yeeya ñoji ɗi o adduno so yiɗi hodde o yeeya won ganduɗa hoorema matériel timmuɗo mo ganduɗa hande o kaɓire ɗe o farnortono o suuɗo o wasa ɗum bom yeyde ɗo jeeyaɗo haade yiyede ɗon janggo e jam wiye mbaɗɓe yaɗɗimbo walla mataw ko tampuɗo o yeeye ɗum bange goɗɗo heddo so tawi o anno kay laara ndiwo o tertoyata bo wallade diwoje Dakar yof sambo hoto reftoyta e bo wallade diwoje o wiyata koyo ɗanno rewo e ganduɗa maɗi yo moɗon faya ganduɗa hoorema Burkina en faya Benin o rewra ɗone tan mbo waɗa ganduɗa hoorema jamma jamma caceeɗu ha nde o ƴettitoy to to ummino ɗum noon bandiraɓe ine moƴƴi mbattenede hakkillaji men saabu ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa tigui tigui koko bonnoje ɗe gona fewdoje en mbiyani koto yimɓeɓe mbat e kande kono noon woto diwtu ganduɗa kande so diwti kande ina wayno wonko ɗum jibinde joni Ousmane karallo dowro eɗen gandinani ko to moftar dramen mbiyene wallodire Ousmane Safa Yousouf joni noon ko kanko tigui jooɗi huccite men kanko karallo dowro mo gotuɗo nande e tade gollem karallo meɗen Ousmane Safa Yousouf dokka min guellayi alifa ɗo ko jaaɗaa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 a
ra jo digas mo adi mi ko ci ma la de harun ur ko gande jo man gur ko be anjum dolle janga di rabu bakara ku jadi hande gando ma o yi mana on ma ko gele de bi gando la di ma gele yo min nan di da no ko woni capital kada ma mi ba mai kede gun sare bulo lan toro fa ni ko kunna mi ara yi gama di gama tunde ma ma jo e tabo jo e jo e andan mi ra yi jum to de gelai na ba na jindali kamba di mo di chubu kene ne ali ba mu gando to ku gura jaye be ka jamma de to mi ra wano tan de jo man ganga bu karari gan ti amme ai e gan bu ni ga e bi ti ni ma di jo mo gari gula do bo gen di e ai ti jo won kim da gen di anda bu yu gen di o lol tan ba won to hamadi jaje bu di yara ka bare jam gelo bi su kara jali
tangam tanda de dungu demba e aljum demba e la ala na de demba mira la dal fundu jaw Allahu ma dal ya sayyidina Muhammadin wa sallallahu alaihi wa sallam ko mi won tan dungu demba e aljum demba e la ala hande ni jallan ma tigam e halan ma dalan ma yo taje ti kala jama da ar fay mal wadira ko haga bun jaga bun dari min jan jodi min yalla mi ko nabi sa yal di galen de rabbe ko man dare ko jaban dare ko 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 ma mun ro garbe nan ko ngro ko da ko gatti bukani ko ni ko ni jalla ke nagi jalla ni ni yo Allah ni na nyamu tan ni da na hen lo karam joga sa yetti may ma ajina elana he ya bismillah arrahman biri biri ya biri jamban yam Allah go Allah be bi miri miri bamba ko miri fo min je ja fulki kama fulki yo Allah ya ni na fulki mawdi sa yetti sa gima biya di de sara di be Allah sara di be sara di wodi bay fadiri ganyan de gumbo de gumbo de kari gumbo kari kara te gumbo terde du mutu to ton ko pare ton ko gumbo tirjin baba rande a ter bari ma yan tin de gumbo nange hiri man biya burgu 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 ban en ban dir nya de kundi len kaaji gum garjam na baadi sa jetti mana alfa biya dilli kare dilli ko te kare ko dilli kala la nanga to Allah dilli nango wala amina ni ni be volum be gar ko gande jomman mire mi tula tula ni samba e nyande samba ko ko ay dinga donde i gal ko ile le sodan we i wo de la ma kando jang gai jang le de ki pe tu ba ta guru nga ko mire i wa de bunda ki udun nyal yale lo ga i banya i ko ile bu anu ki wa bi nai bo ba aram sa e bu go ma ga i na bai mu ra ni kango mu ra na ga ni jal ya la i bai da daru ken na ali ma mu uru tu ki amare ti e amare ka dum amare ure mai ra Miare madina madi kuru gara madi jamana madi dimbe kurati jamma taji we ngam bottu je tan jaaj amado le kido alla kado le jege mulan kado be bae ibane ibane bae bae darne wanya de wanya lagi du mira wanja ka inja war ta ko le du bel wat ina e galon fo de gandila berna bae falal berna bugural jol darne fo de gandela bi gumba ki wol mango je jamma gumba di jamma taji be logo yo le ngai nani ari da do pelili de tien Jamba inguyo, ngui kare ngui kaya ngui kate ngui na majura me malikum bahwa dolo, ame mau mari mawa, ame mau tali mawa, nyana jamba karai dede, waliye jamba, rambe mari serat, mure mari kumanari, jana mari jabnari, ama kada kila tangke jawa lapa kou manggal kange de tiyani wedding ele mari bol, mi bantare oma oma gelai, mira kuyo Jai ma Allah malan jar bunani ajungo me da bunani dat puri bunani rendo mama miyari puri rude poke sabahan mera bale wala sabe minani do minani tanira musa man sab jamane do moj sikia me nana yolo do madi ibra jam bai jab sakia me nana yolo ko be jai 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 ya jeli ujene gar de do ni roman na jore mayo sayye na pani punna ngame tiure wajuai tiure lelejat o sari tuki ngala o sari rabe tuki buwa o barka pati baka atumani buwa mbayar biranu majam ngame kande tuki jali ke yonye lipo mbore lewa lew kole ole na mwad sari tuki ngala o majam are sage sore lade o nde yal kire ina maunde wadar maundu lodol kange sambay samare dungele dole ula vanyumu jamaji fonde di mandem fonde gurardo fonde gurardo wanda de janel bubu inay loy ma do roju de jabi tara baba de jude o mai jude wor ko mai jude akun mai yo ta ko to ma gos mor mi are ju balel kun sa ye hido bu yo jabe amme jabe ngi ti gini bumbal jam ju balel dan lo ti kan e na ga ke te te ki pe chak kar ngal lu ma de ba ngal me tu ganya te ki ni men de ni sai u du ngi ni al bidam de men ni ji ya do mira baba la bele de ni sare nay de tu lu gere abdallah mayel kacce cenen ga be juna de dai dai dudu fo tabu du jeitan wona ba de or ne ba ya e tamal te tani gele no o woni no ne tare bu ko ta de ali bobo gon woni wasta de bin mi wa sa tare bu be ali pare ko ta de ali bobo te gele le jawe juuli me dai dande wa ga je gan ki tori male ti we wer dal yuri wona ale ko da ni mi lang do re ko yo li hara we bu dai Jaga yang ngeburi mah, jaga ibendik mali boyo. Kine oleh zaman karo, kilbe mbak. Yo Allah nama mdawa iya kima. Kwa mwani jadi lejej, kiwa liwa. Kuro yang kajo, leka sawole sambay jal jizim. Nare beri nadat maju maju, lahir di yusun puron cowan. Lawan lezi jari, gaman be. Ayaran yati mati mwe. Tae, kai
kayi ko be ganda to tayi ni ngati kadi ne hol no be poti wallit